lamɗo diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to wuro Ali Guelel Celaw rewo e worgo Darel Barka wuro Djiby Alpha tulde Bali kon waktu yoni ha to Teccan kame jingue jeeri ina jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Guinée Conakry ko hanki wonno sumgoji hoore leydi yagal ñalawma hande o Selou Dalen Diallo holliri ko kam tigi nawirayi e nder ɗinɗon sumgoji to leydi Sénégal horejo leydi ndi Macky Sall o jooɗodima e ɓen ɗon tawa kay ko suɓaɓe woni sardiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar ma en ketto hen cimtol Fatimata Ba Moustapha Wul Limam Safi ko lundiyanke leydi Mauritanie tawi kay ko gurnoɗo caggal leydi fodde duuɓi 12 caggal luure hakkude makko e gonnoɗo hoorejo leydi ndi Wul Abdoul Aziz e ñalawma hanki o naati Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie to leydi Mali ko hande fuɗɗi kawguel baccalauréat 334 ujunere 334 ko kamen goni dartoɓe guel ɗon kawguel leydi Tunisie gardiɗo jagorɗo o holliri maɓe gartira tawi kay ko kuulal hirtolelo ɗum ɗon noon ko beele wawde hisde e wempejere ɗimmere wonande rafi coronavirus leydi Burkina Faso ko wat boniyankoɓe mbaɗi toon jango mumen yimɓe ɗiɗo ko kamen mbasi pittali mumen ko nonne kayne toon to wiyete Nigéria fedde wiyetende état islamique wawi wadde jango mum to diwan Borno 25 kilo wuro wiyetengo Maiduguri to leydi Côte d'Ivoire ha joni sumgoji ne jokki yubbinede gam salade 3e mandat Alassane Dramani Ouattara bisimilla moɗon e kettuki joni piren pacciren. batake tintinde erago ummorade e Ceerno El Hadji Mohamed Sherifa Diallo Ceerno El Hadji Mohamed Sherifa Diallo mo zawiya Guinée Labi joɗiɗo e oɗo saha joni e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal to cité Aliouna Sow villa numéro 3 Ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ko cafrowo gana safroji fina tawa mo Allah luɓiri hande gandal jawranɗo rafiji kewɗi taw ko rafiji ɗi doctoreɓe gandi Ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno rafi biteɗo hépatite B e rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe resede e wonduɓe ndogam sita e moraïde wonduɓe ɓuɓri wonduɓe rhumatisme ustoraɓe gorago ha e jippiɓe leece kala Ceerno El Hadji Mohamed Chérif Diallo ene wiya on yo ngara joni yituɗon koye mon Ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene waɗi erango faade dendagal kiline makko ɓe o gollitto kanko kala mo gollitto mo rakka ɗum kartal omo wiya noon alarba garoɗo sanga 15 heures kala mo jokkodirno bisimilla mum galle makko arda e kartal waɗa seedantagal woni témoignage holno yiri alhaali safruji mum Ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo e oɗo saha joni tawi nder Dakar kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta 77 302 20 31 walla mbaɗa 77 537 36 17 walla mbaɗa 77 190 14 14 Ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene wiya en badden danɗo faade makko ɓatake e rango ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle jogiiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconi mondialement. Maître Adama Balde ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Balde ina waɗi erango faade dendagal liñolngol kala ɗannotoɗo yo looto longal kadi omo wiyonani heewi fannu kala neɗɗo fannu dillitta koyngal longal koye on fannu poɗɗa lootade. Maître Adama Balde ne wiya kadi kala leydi e kala wuro ne jogii longal mum e kala fannu. Maître Adama Balde ene yawrani yimɓe ɓiliɓe kayitaji ronkuɓe hebde kayitaji mumen ha tengti wonɓe caggal leydi. Maître Adama Balde ene wawi joni joni dendagal ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi ene donki yitade arsigaji mumen hano hannirta ni alhaaliji mumen foof ne tiiɗi. Joni joni sa jokkodiri e Maître Adama Balde alhaalima feewa hano jiɗirɗa ni. Maître Adama Balde ko jawɗo bonnude ko fate liggeyaji dabaruji e weddaɓe korto. O safruma o itta dabaruji ɗi ha laaɓa o hoytina ɓandu maɗa ha jiisuɗa hoore maɗa. Maître Adama Balde ene yawrani rewɓe ronkuɓe sowa rewɓe ronkuɓe resede wonɓe ɓinduɓe e gorko ladde. Joni joni sa jokkodiri e Maître Adama Balde daña gorko hano hannirta ni. Maître Adama Balde ene yawrani rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe jokkodira e Maître Adama Balde joni joni jiɗɗa hoore ma. Maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o tawate koto Dakar to cité Dalal Jaam. O mon ɗon udditi bureau ji makko pattaminimiji sa waɗi 33 877 00 34 walla 33 877 00 35 ma heɓɓa Maître Adama Balde. So tawi kadi jiɗɗa hebdemo koto banggue numéro makko téléphone makko portatif e to banggue WhatsApp mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23. Maître Adama Balde kadi ene tewe to hello YouTube sa waɗi Maître Adama Balde de jinggaɗen fuladu ma yi hen golle paydude no fewi. Maître Adama Balde mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moɗon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu dinema kame yeeɓiyankoɓe ayawo weltare TV ɗo gonɗon ene gonirɗon kala min calmini on min bismima moon e kumpital e ɗemgal pular e ñalawma hannde amde altine ina hawra 19 lewru yar koma octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas eɗen puddoro e kumpital men toon to leydi Guinée ndi Conakry tawi kay ko hanki tan wonno tawa ko sumgoji hoore leydi yagal Guinée e dawal gadanal tawi ko fodde million ngaji joyo ɓiɓɓe guinenaɓe ko kamen tigui noddono hanki yo ngar cuuɓo on ɗon gardotoɗo leydi Guinée e wiide ɗin ɗon taw ko observation aji noon ɓe kulleri kay ɗiɗo sumgoji ɗi leydi Guinée ɗi jaari no ɗi poti yarude ni hayto banggue kulhuli wonande ɗen caɗele kulanoɗe kala ɗum ɗon kam Allah wawi fabade waɗi hen kadi suturo woto wiye sumgo ngo kay yaari no hannirta ni yeehi e dow jaam kam e dejre guila hanki jamma noon ɗin ɗon résultat ji puɗɗima yaltude woni to banggue tan jaltude ndi ko ɓen ɗon ɗiɗo woni kanko gonnoɗo hoorejo leydi ndi Alpha Condé e lundiyanke on ɗon lundiyanke mawɗo mo leydi Guinée biyeteɗo Cellou Dalein Diallo ko kamɓe ɗiɗo kay ɓuuri mantinade e nder ndin ɗon jaltude ko ɗum woni noon guila hanki kay goto e mabɓe kala yimɓe mum nana gulla e hollirde wonde ko kamɓemen nawi rayi koye nder hen tan ko ɓoyani ko tan kanko on ɗon Cellou Dalein Diallo o waɗi kay ko wiyete ko conférence de presse o huccodiri e jaydiyankoɓe taw kay ko toon to nokku makko to o holliri oɗo saaha joni ko kanko tigui nawiray tawi kay koye dawal gadanal ko kanko tigui woni président woni lamɗo kesso mo Guinée Conakry kono tan ha joni taw ko ɓen ɗon toppitiɓe ko fati e lawɗingol woteji ɓe kollirino hay goto oto ala ndimagu ni haalde wonde e oɗo saaha joni ko kañum kay gañi saabu hundere nde ko kamɓe tigui poti rokkirde taw kay ko ndin ɗon
ɗon jaltude lawɗinadi woni tan to banggue ɗin ɗon résultat ji kono kay ɓe kolliri ɗum ɗon kadi ina wawi yaade ɗo ha balɗe tati ko nden ndin ɗon jaltude keftinadi foti wawde yaltude ande hol gardiɗo leydi Guinée Conakry kulhuli jogaɗi joni o koto kay to banggue ɗin ɗon kareli ummade toon saabu kay goto foof ina wiya ko kañum kay nawiray eɗen ñaago Allah tan yo Allah addu jaam toon to leydi Guinée bawɗo nawde kala yo jogoro jaam ya taw tan ko ganduɗo foddeji kam ha joni e jaam wonande leydi Guinée sen gummima toon to leydi Guinée paaɗen koto leydi Sénégal to leydi Sénégal tawi kay ko fati ha joni taw ko ɓen ɗon ko fati e to wuro wiyetengo Touba hakkunde muɗum kay e Mbacké ɓen ɗon dadiɓe toppitiɓe ko fati e nden ka laabi e nder ha joni to banggue opération moɓe mbanno fodde lebbi tati ɓe jaltini ngol ɗon doggol ko guila ñande 31 lewru jukko ɗum ɗon fuɗɗino ɓe kolliride ɓe jaggui fodde ko ina wona 110 ko ina fota wonde ujunere e 160 neɗɗo tawde ɓen ɗon kala hen 160 ɓen ɗon ko salinoɓe ko wadde ko wiyete ko masque uji mumen ko wasɓe kay ɗoftade kuulal to banggue masque uji towi noon ko 116 ɓen ɗon ko wasde ɗumen jogade carte d'identité ji fodde 52 ɓen ɗon de ko malfaitre uji woni tan yimɓe waɗoɓe janguji e kala saaha ina kefta kaake yimɓe tawi noon ko hen jeeɗiɗo ɓen ɗon nanguira kay ko yeyde kon ɗon huuɗo bon ko wiyete ko savreji en ko ina fota wonde ha goo ko ina fota wonde ujunere e 625 kilogramme kon ɗon huuɗo bon ko wiyete ko chanvre indien ko nonne kadi e nder 104 tawde ko nayi joguiɓe kayitaji ɗi leydi Sénégal woni tan jibinande leydi Sénégal ɓe mbaɗama déféré toon to parquet mo Mbacké kam e Diourbel ko noonne kadi ɓe mbawi kay jaggude fodde 63 tawa ɗum ɗon ko otoji kam e 412 moton tawa ɗin ɗon motoje ɗum ɗon kala ko e temedde ɗiɗi pawɗe sappo e taw ɗum ɗon koto banggue piége aji ɗum ɗon foof de koko fati e ɗen ɗon gueɗe ɗe ndewani lawol to Guénalé toon to wiyete Dialatou Sirimana ɗum ɗon de tawate ko to woɗɗani parquet biyeteɗo Niokolo Koba tawate koye nder département mo Saraya ɗum ɗon noon ɓe kolliri tan ɓen ɗon finoɓe toon oɗo saaha joni goytoto ko pobbi tampiniɓe no fewi caggal kay nde pobbi naati e ɗen ɗon Guénalé ina gara kay ina gasto tawa ko mayɓe fodde yimɓe 10 ko kamen tigui gasta tawa asi ɗumen ko ɗin ɗon pobbi nde taw noon wuuro ngo kay woɗɗani on ɗon parquet biyeteɗo Niokolo Koba ɗum ɗon kadi e oɗo saaha joni on ɗon parquet koɓe hatɓe yoga e kulle warede no mbirunoɗen gardidi kabaruji ɗi hoorejo leydi ndi Macky Sall o joɗodima e ɓen ɗon tawa kay ko suɓaɓe ɓe Benno Bokk Yakar kanko hoorejo leydi ndi o holliri tan o yiiɗa ko wiyete ko waylo saaha foof e nder suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal saabu kay to banggue politique kala kay mo ittuɗa e nokku muɗum heewi wontude ko gagnama cimtol Fatimata Ba. hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall kanko de o joddima e ɓe ganduɗa ko kayen goni sarɗiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar o holliri tan no wayno koɓe namdoto ko soto tereji woni ko ganduɗa kañum woni koɗorɗe mo rokkuɓe ɗum e nder ɗum o holliri de o yiiɗa yiide jojo fof no wayno ko ganduɗa kañum woni waylo toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e wiide makko de kala ittaɗo e kala saaha ina heewi wontude gagnoma e nder ɗum o wi omo ganduɗa kañum woni Moustapha Cissé Lo hay sinno ko ittama e cikko hoorejo suudu sarɗiji itta e kala saaha no wayno ɓe galda caɗele kadi koɓe sehilaɓe gam ɓe ndewdi e gurdam politique ɗo heewi ko noon tigui Fatimata Ba tawi kay koye on ɗon gardiɗo on ɗon directeur général ko wiyete Lonamo kankone o fenni tawa kay
ko ngol ɗon doggol jaltinogol ko faati ha joni e to banggue ŋakkere golle leydi ɓurdi hewde ko wiyete ko chômage woni tan to banggue wasam gollagu caggal kay nde leydi Sénégal waɗa e limore wonde numéro tataɓo e nder aduna o leydi ɓurdi famɗude to banggue golle koye nder hen tan kanko on ɗon biyeteɗo Mohamed Rasoul Gueye o fenni kanɗon haala o holliri tan e oɗo saaha joni kay leydi Sénégal so tawi neɗɗo wi ko kam woni leydi tataɓiri ɓurdi hewde ko wiyete ko chômage on ɗon tan haali koko weela e wiide makko kay leydi Sénégal tawetaki e nder on ɗon classement tawi kay ko wonde leydi tataɓiri ɓurdi famɗude to banggue golle o holliride leydi goyɓiri e nder aduna o foof ko leydi wiyetedi Malawi saabu kay e nder temedere nde ƴettuɗa kala temedde nde ƴettuɗa kala nogas e jeetato ina waɗi piccal jeeɗiɗo ɓen ɗon guuri koye to banggue jonde wasam gollagu leydi ɗiɗi ɓiri ko Afrique mo banggue worgo e nder temedere nde ƴettuɗa kala nogas e jeetato piccal joyyi ɓen ɗon ngala golle to tawi ko leydi tataɓiri o holliri kanko ko leydi biyetendi Kosovo o holliri e nder temedere nde ƴettuɗa kala nogas e joyo ina waɗi piccal jeegomo ɓen ɗon ngala golle ɗum ɗon to banggue leydi nayɓiri ko leydi Palestine e nder temedere nde ƴettuɗa kala nogas e joyo piccal tati ɓen ɗon guuri koye jonde wasam gollagu kanko directeur o holliri tan e oɗo saaha joni Sénégal to banggue de e nder temedere nde ƴettuɗa foof ko 16 piccal jeenayo woni kay ɓe ngala golle woni wurɓe to banggue jonde wasam gollagu koye nder hen tan o holliri golle tidɗe mbaɗama hen beele tan sukaɓe leydi Sénégal ina mbawa kay yaltude e to banggue ɗum ɗon ko wiyete jonde ina mbawa yaltude e jonde wasam gollagu to wiyete digan ko fedde taw kay ko ummital leñol fulɓe kamɓene ɓe mbawino kay yaade toon gam fittude gonɗon wuuro ha ni to banggue beele heɓanade on ɗon jamma woni mawludo jamma mawningol jibinede nulaɗo men Mouhamadou mo jaame kisal woni e muɗum cimtol Fatimata Ba. ñande aset ɓennuɗo 17 nduɗo lewru ndu gonɗen fedde ummital leñol fulɓe e gardugol Mamadou Sow wondude hen e pelle sukaɓe fulɓe hewɓe ɓe ganduɗa guure certude ɓe poti toon to Digan no ɓe gowi wadde kala hitande so oɗo saaha heedi fittude wuuro Digan gam heblanade jamma mawlude tedduɗo payaɗo no wayinde kamɓe sukaɓe ɓe ndenti kono ɓe golli golle payidinde o mo ganduɗa ko kañum woni halifa mo Digan hono ceerno Cheikh Ahmed Malayni Sow no wayno erima bandiraɓe fulɓe foof e dental kono noon kadi e jangguini ɓesguji mumen o e kala saaha kala ko daña no wayno koye dental hono noon e jangde ina walla hen ciftinen noon Digan ko wuuro ngo ganduɗa ina woni e natirde Touba. ko noon Fatimata Ba ko fati e coronavirus e nder leydi Sénégal hono no holliri jagorɗo cellal guendi ndi e nder communiqué makko battowo 233 e ñalawma hande o e nder 169 waɗanoɓe test ko 14 ko kamen tawa ina gondi e rafi coronavirus koye nder hen tan kanko jagorɗo o holliri e nder ɓen ɗon yitaɓe ɓe hen jeeɗiɗo ko ka ko wiyete ka importé taw kay ɓitti ɗum ko toon to boowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne tawi ko tataɓe ko ka contact suivi woni raɓaɓe to banggue rendo tawi noon ko nayoɓe ko ka communautaire woni to tawi ko nayoɓe ko ka communautaire woni tan raɓaɓe to banggue rendo tawa hay goto anda dabɗo ɗumen tataɓe ko ka contact suivi woni raɓaɓe to banggue jottodiral ko rati e nder ɓe cellano ɓe yimɓe ɗiɗo mbawi kay heddade hen woni mbasi pitali mumen e nder rafi coronavirus o hen 51 e nder ɓe cellano mbawi heptude cellal mumen tuggude ko rafi coronavirus naati leydi Sénégal fade ñalde hande nde ko 15 ujunere 432 wonduɓe rafi coronavirus ujunaji 13,850 kefti cellal mumen 319 keddima hen woni mbasi pittali mumen oɗo saaha joni ina heddi e cuuɗi cafrorɗi ɗi fodde 250 e jeeɗiɗo sen gummima to leydi
Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hono no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi Moustapha Wul Imam Safi kanko noon ko lundiyanke mawɗo mo leydi Mauritanie o ɓami kay lundade guila kay e laamu biyeteɗo Mawuya Wullo Sidi Ahmed Taya hitande 19 capanɗe 74 ha hitande ujunnaje 2.5 o woni kadi lundiɗo Mohamed Wul Abdoul Aziz e nder ha joni o woni lundiɗo laamu Mouhamed Wul Abdoul Aziz e nder luuɗe hakkude mabɓe noon ko Aziz wawino wadde makko mandat d'arrêt woni to yiya fof yo jaggue guila nden kay o dogi o yalti leydi Mauritanie fodde duuɓi 12 o wuuri koto caggal leydi kanko noon o wonino taw kay ko disnoteɗo cuuɗiɗo wonande biteɗo Blaise Compaoré mo leydi Burkina Faso ko noonne kadi omo jogodirno jotodiral e Mouhamadou Issoufou Lamo gardiɗo leydi Niger e wondude Amadou Toumani Touré mais noɗardade leydi Mali Alassane Ouattara mo leydi Côte d'Ivoire Kame Alpha Condé mo leydi Guinée koye nder hen tan ko hanki o arti o momori toon to wuro leydi wiyetedi Dubai jaaɓi momo to bo wallade diwoje ngal tunsi tawi kay ko yoga e lundiɓe laamu leydi Mauritanie Hassen Wul Bekrin tawi kay ko commissaire to pitiɗo ko fati e jojjande ade o ardima ɗum ɗon ko ñande aset nde to Basi Kunu rokkirgol nguura fodde 500 foyre tawi kay ko ɓurnoɓe bonirede e toɓoji ɓennuɗi ɗi ɗum ɗon noon ne waɗi maaro nebam kame sukara hani e to banggue Macron ko ballal umade e laamu leydi Mauritanie faade ɗin ɗon ɓesguji ha joni e nder leydi Mauritanie finoɓe e leegal biyetengal trahil ko leegal tawetengal e nder Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie ko kamɓe jooɗi fodde 48 heures ɓe ngala taw kay ko ndiyam ɗum ɗon de waɗi ɗum ko sababu kay ko banggue coupure ɗin ɗon robiñaji kanɗon gonka noon muusiya mabɓe no fewi ha tengti kay e ɓen ɗon famarɓe doole finoɓe ngal ɗon leegal saabu tan ɓe kolliri taw kay ko ɓen ɗon joomen saritaji en yeeyoɓe ndiyam ina jeeyaɓe to ɗon taw ko barigo mo 200 litres ɓe jeeya ɗum ha ujunere taw kay koye limore ujunere uguiye taw kay koye limore e kalis kiɗɗo ɓe noddi noon ɓen ɗon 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 taw kay ko nokku guendiji toppitiɗo ko fati e dijje nde wawata safrandeɓe ɗen ɗon caɗele ko ɓuuri yawde e yaccade sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi kawguel taw ko baccalauréat fuɗɗima e ñalde altinare hande nde e nder leydi Mali fodde 339 ujunere 339 ko kamen goni dartoɓe guel ɗon kawguel ujunnaje 13 fodde 336 temedde 836 ujunere ɓen ɗon ko bac taw kay ko général tawi noon ko fodde ujunnaje 2 temedde 4 e capanɗe jeenayyi e jeetati ko bac technique guila noon to Bamako wuro lamorgo leydi ndi hani e diwanuji ɗi to diwan Kidal noon teskama toon ɓen ɗon taw ko waɗoɓe bac kewani toon no fewi saabu kay ko fodde 344 kadine koye nder centre goto kamɓe kala ɓe mbaɗata guel ɗon kawguel tawi ko centre uji udditaɗi e nder leydi ndi kala ko 300 e nogas e tati centre sen gummima leydi Mali paaɗen koto leydi Nigérian fedde état islamique wiyeteɓe ISWAB kamɓene ɓe mbaɗi jangu ɗum ɗon koye nder ha joni dadiɓe ɓe leydi Niger to wiyete Jahana ɗum ɗon koto banggue rewo leydi ndi ko nogas e 5 kilo wuro wiyetego Maiduguri lamorgo diwan Borno yimɓe 14 e nder ɓen ɗon dadiɓe ko kamen mbasi pittali mumen hewɓe kadi naati soyde ha joni jiitaka ɓen ɗon noon wiyeteɓe ta islamique wondude e Boko Haram en kamɓe tan eɓe tampini oɗo saaha joni taw kay ko ndin ɗon leydi wiyetendi Nigérian to Burkina Faso ko wat boniyankoɓe mbaɗi jango mumen to wiyete Wudan ɗum ɗon noon yimɓe ɗiɗo taw kay ko civil en mbasi hen pittali mumen e wiide colonel Salfo Kabore taw ko gouverneur de la région mo Sahel o holliri tan wonde worɓe taw kay ko joguitiɓe ɓe gandaka ɓen ɗon de gaari mbaɗi jango mumen ɗum ɗon ko hakkude to wiyete Salmoussi e to wiyete Markoya e nder hen tan taw noon ɗum ɗon de waɗi ko guila ñalde alhamisa nde kono tan on ɗon kabaru yalti koye
aletare hankinde ɗum ɗon ari tan ko caggal nde heddi lewru e sumgoji hoore leydi yagal toon to leydi Burkina Faso ɓen ɗon caɗele wat boniyankoɓe noon ina kewi e nder leydi ndi ha tengti to diwan banggue o fodde ujunere e temedde ɗiɗi neɗɗo guila kay ɓe naati toon ko ina wona hande duuɓi 5 fodde ujunere e temedde ɗiɗi neɗɗo mbasi hen pittali mumen e ɗin ɗon janguji ko ina fota wonde million neɗɗo ɓen ɗon ummima e nokkuje mumen gam kay dartoyde dandude pittali mumen to Tunisie. Gardiɗo jagorɗo o hono Hessim Missif o holliri oɗo saaha joni kulol makko faade e taw ko wempejere ɗimmere wonande rafi coronavirus o holliri tan tuma kay nde ɓe cikkunoɓe pooli on ɗon rafi o ɗeɗo balɗe de nden ɗon wempejere ina artiri no musiri koye nder hen tan o holliri ɗum ɗon ko wiyete kuulal hirto lelo ma artu taw fuɗɗoto ko ñalawma janggo o e nder leydi Tunisie. To Côte d'Ivoire seppoji ina jokki gam kay salade wonande 3e mandat on ɗon biyeteɗo Alassane Dramani Ouattara. Seppoji ɗi noon gam salade Ouattara jeeye e sumgoji hoore leydi yagal leydi Côte d'Ivoire. ɗum ɗon noon waɗi jogorɗi wadde ñande 31 lewru gonɗen ndu hollirama noon civil en goto e yimɓe ɗiɗo civil goto wasi fittande mum yimɓe ɗiɗo mbawi kadi gañade e ɗin ɗon seppoji tawa kay ko jubinaɗi e nder ñalawma hande o to wiyete Bonoya. musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko to gunoɗen kumpital e ɗemgal Pulaar e yeeso halirde nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia to karallagal to ko Saydou Abouba yo jaam Allah hiran en on jarama e kettogol.